aɗa nani pular mbeɗa nani pular ba min kam Mauritania machallah ene welami yiide wonde capato boɗejo kala pular o wimami kam cafar min kam a wona cafar kam cafar kono demgal hay goto jeeyaki noon e mbimi ene welami yiide capato kala pular wallahi hay min welmi somi yi haal pular om haal ɗum ɗo pullo om haal saftore a haali ko waɗi fayida ɗemgal ala ɗo jeeya wallahi no waɗi hande holko saabi garɗa e oɗo programme adni kam programme o ko jeune gorne wiyete big baba mbeɗa fansumo et puis mbeɗa andumo e boggue guila 2006 ha joni somi tawi mbeɗa jogui temps tan omo jogui programme yami assiste programme o inde ma ne mbiyerɗa Moustapha ça va ça va machallah يا اخي الباس تبارك الله ما شاء الله تعرف فيك الحمد لله تبارك ما شاء الله الله خير ايوا هولو جيردا بروغرام اه نعم دم هولو يجير اوف كورس بيج بابا انا جاي 100 كيلو بور بيج بابا ما شاء الله 100 كيلو 100 كيلو ما شاء الله 800 Ça va? Ada min kam ñu man doon dewron ci dewe. Ah non non. Ada situation. Tirage gini guerre won total. Tirage ko mo ci. Jakam jakata. Ina da ana ko yo tirage. Bare ami ci wala nedo am munti na garan ma akul on kam ber ni ko Sabi no ko wonta jabbi ko biyen ala kali ko change abiyen ko bi ala ja fo ko ber sirage ko len ko ko ber famille da en aydan hala rek ala ko yo lebi de wallahi hala ma ala ni kay fa may mo non jaara non gas ala hala ko mayra dina nani leader ko be amin dari ko wi wa fof ko don ko wi wa fof tawi ben ni dum min bala ray no setta ray ngani mo ko no setta wanda setta bi ma ya ha ko no problème mo ya ko ko min tadde no mine ma wala min tadde no mi handi mo ko e ko hatta na won ko tan problème mo ala kantri mo handi ni ko di won ko e madam ayo hado ala madam mo hado ma ton ala ko dala ko man mi de ala hado mi ja yaddi yene jogi projet Aman Lamin no min kaldir ni en badir non bon ina subaka mo Lamin nan do na fatma ko won ko yidi ala fatani ngul subaka boy won ko yidi halan dem amin dir fondi no halan ma halan boyo ko min dir fondi no halan ma ala wona tan ndi ko kam summa mi halan tan hakket habba berna wona ko dala ko nanda men wi ma de ala bi bana dum do Damin jalo to ada min damin ti ko oto ketika ni wa ko kiro ni ma kan min jila to ko pat ko sira jatira ni nabi Kalau mau cici pun, sejak kalau mau cici anak tak dulu. ya ko rebun fayda rebun fayda men halan boyo ko daga am Allah ya, Allah la ilaha illallah Aku dulu ada buku buku ini bumur. Saya tak saya. Ini dah antre kan sebenarnya antre kan apa Allah. Antre kan cok. Mayra, hawa saklu ba ba ada. mi ka
Halo. Amante. Hal. Ya. Ko waɗi? O heɓi kenndi ɗo. Aɗa kenndi ɗo. Anda ɗum attiɗay. Mi tinaa? Hay kenndi ɗum leggal ngal nde kewi nohude ma. Ande na ala kenduuji ma? Min hakkundam andama ala. Aɗa andat. Awa. Amadou Lamine. Min de. Min e yarude. Min mbiyde. Min mbiyani mi a wi. Kulmini e Kanam hen haala ka haala Ɓuraade kam. Ɗum kaga kay. Haalden ɗo. Min e yarude min mbiyde. Mbeɗa yiɗma. science. Sa viri tan ɓannam viri. Sa viri tan ɓannam viri. Sa neni ɓannam nene. Sa ɗaani hoyƴatma. Bay ma kon cukkire. Cukkire mo yaani ɓenndu ni. Cukkire mo yaani yummu. Walla so mbeɗe lumboye ma. Wani lumba Comme les poissons aiment le dos. Dedans, marigot. Dedans, mayo. A jaɓi walla a jaɓani? A jaɓani? Ko bawɗo salade ma? Ko bawɗo salade ma? Rawani. Merci frère. Big Baba e yero yimɓe ɓe ganduɗa orma cappodiri tan kono kaɓara dio machallah sona dio ko dio mo gandanɗa hoore ma kadi belɗo guilo fuɗɗi musiki wona ɗo fuɗɗi e kayiti ɓooyi ko fuɗɗi kadi yimɓe ne ɓamti no fewi ne jii hen kadi machallah sona kadi min belti hen tan goto foof ko joguinoɗo probléme mum foof wonata koye weltade kala kamnoɗo weltoto kala jiiɗo mo gandanɗa hoore ma ko e galle ɗi ne kaaɓi ne hamniri ni weltoto sona min beltima hen dio ne weeli yo continue yo Allah nawru ɗum yeeso. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe yeeɓiyankoɓe Full TV
en jetti mbajjiriji ɗo ɗo laato roka jare hada jare wara mane julede bajo uraysiyankoɓe timmodana baɓe jol makka mo yimɓe jinneji tagra sababu mum noon pagorɗen manoje jettoɗe fewde nene baba juruɗen halifaɓe diini halifaɓe banggue dowrugol tigui hande noon eɗen goni ɗo henna e kay dimbe joro samme naya eɗen gondi noon e goto mo gandanɗa hoorema hande wata hay goto wata ɗum présenté e nder kay hayɗi ngam wona haala mum golli golle mum golli haala ɗum noon en dokkat mo o salmina joni ha joni garten e andinde yimɓeɓe holi kanko walla o arta e andinde yimɓeɓe tigui rigui holi kanko bisimilla big on jaram mbaɗon bisimilla mon min ko Issa Moussa Ndiaye mbiyetemi komi jibinande kayit ko ɗon jibinami ko ɗo mo woni ko ɗo gandumi ko ɗo jiɗmi e bisimilla mon mi bisimimama mo nder kayit galle mon wuuro ko wuuro moɗon e on jaram bisimilla mon ko noon tigui rigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe heediɓe ko Issa Moussa Ndiaye mo gandanɗa hoorema hande ko kañum woni joom hôtel Fabala ko inde neɗɗo walla ko inde holen Fabala ko inde neɗɗo mo korsin mi jinnoɗomi neheɗomi sankima ko ɓooyi seeɗa saɗa yo Allah yurmo yaafo guila nden noon omo e hakkillam nde oɗo initiative are am ko kanko gadimi miijade nande sosmi mbiɗa ɓaha kanko waɗa e hakkillam mbima noon wadde ko kanko guiniranmi hôtel o wallahi holko tagui hewɓe ne cuɓɓo wadde hôtel aji mumen e Takkotali an cuɓiɗa wadde isolé e joɓe nder oɗo côté min adimi wiide yidde waɗi ɗum ɗo foof ko sukaɓe ko jeunesse mbaɗanmi e jeunesse ngal ɗo leegal ɗo kalɗen min ko ɗo jibinami sukaɓeɓe kadi enen jiiɗiɓe mbiɗa yiɗi ɗumen ko kamɓe mbaɗanmi foof kala garoɓe aɗa wurtinde leegal ngal wona pour wadde yo yiye ala ko pour leegal ngal sukaɓeɓe mbawa heɓde hen ko jiiɗi ko noon tigui rigui pour sukaɓeɓe mbawa hebde hen ko jiiɗi ko ɗum noon so tawi ɗum ɓenni ene wayno Yero Sow e Big Baba minen foof ko ɗo min jippi teddugal manggal a waɗini min ɗo teddugal manggal kadi sukaɓeɓe mbaɗini min ɗo e nder oɗon tuma holko saabi jippude Yero Sow e Big Baba ɗo e nder hôtel eyyi ko Moussa Sakho guila wi kam wondi safa men guila waɗi programme o wi kam wonde eɓe gara ɗo kanko Yero e Big Baba e délégation makko mbimiɓe ko bisimilla mabɓe e to nokku mabɓe to jeeyi mabɓe par ce que ɗum ko kamɓe sukaɓe ɓe mbanna ɗum noon so hoɓɓe fotɓe ni teddude gaari wuuro ngo ko tam jippoto noon tigui caggal programme o ina wayno wonɗo min nani école ce bamɗi wonde aɗa dilla e politique walla a dillata e politique min politique mbiɗa dillanno hen mi dillata hen kono sukaɓeɓe hannde cuusini kam wonde mi dille politique par ce que kollite kam ne feewi wonde mbiɗa foti wadde politique par ce que eɓe jiiɗi honam en e wuuro ngo min mbiɗa yiiɗi ko sukaɓe en jiiɗi ko politique sa naata e banggue mo mbawɗa yiide hoore ma sukaɓe en jeekomi men mbiɗa ɗamini so Allah jaaɓi nadde politique walla mi naati hen ni par ce que won wonɓe ɗo kadi irdiɓe mawɓam anduɓe politique liggotoɓe jinmi ko jokkade hami heeɓa kimmi jiɗmi heɓde ko mbeɗa weddo ayango e chaine moon oɗo mbeɗa yiɗi liggodirde won yimɓe nanɗo en e wuuro he eɗen liggo wuuro ngo ɗe pewno wuuro ngo pour yidde yettinde sukaɓe ɓe jiiɗi yettade to minen hankkante min jettima to min jetti ɗo joni min poti tan ƴewde ko koye amen kono ala il faut min jettiro e sukaɓe min balla ɗumen ha jaara yeeso eyyi wallahi politique mo jiɗɗa wadde o koye nder wuuro he tan walla ala aɗa yiiɗi tigui rigui ha joni politique o filtodira nokku Mauritanie o min kala e nokku Mauritanie to jeunesse woni mbiɗa yiɗi jottodirde e muɗum mbiɗa yiɗi yaade e politique muɗum mbiɗa yiɗi yaade politique ko konngol tan politique ko fof hay neɗɗo joni ene mbaydi ko politique kono politique ko hunde firtode hunde ɗum noon min kala to noddami e hunde ko fotata firtude pour leñol mbiɗa yiɗi darade hen woni ɗo woni n' importe e nder Mauritanie so tawi ɓe jiiɗi waddema maire wuuro ngo est ce que aɗa paari mbeɗa paari ko waɗi wiide mbeɗa paari ko kamɓe dadimi so sukaɓe dadima tan an aɗa wawi wadde hunde foof e hono moon en so neɗɗo heeɓi ɗumen hulani ko onon goni foof e sukaɓe jeunesse eyyi so tawi sukaɓe noddi onon kadi on darima ko poɗɗon darde ɗo min hulani
minen hay goto hewani yiide wonde ɓe dilla ko fewte dawrugol kono an kam so tawi waɗa campagne mbaɗandi yero ɗaccet ko jagguno ko foof Big Baba kadi la même chose minne la même chose e nder oɗon tuma min keɗanma e koto communication ne tawno min jii ne mbaɗa min jii kadi aussi labde mo reedu min jii neɗɗo neɗɗagal ngal gandanɗa hoore ma tigui rigui ajoɗi gongal e ma ngal ene sattiɗo neɗɗo yiyata ɗum e nder rendo taw noon neɗɗo mo gandanɗa hoore ma exactement wona neɗɗo bawɗo tambade rendo an hande so tawi neɗɗo tottima rendo tan aɗa wawi tambade ɗum ne tawno karayisiragal ma e kadi ittudema jawdi ma aɗa waɗa ɗum min jii ɗum ɗon ɗum kadi ko ɗum woni kadi aussi ko sukaɓeɓe cetti hande so tawi a pari pour wadde politique hande mboɗa andi tigui rigui sukaɓeɓe foof eɓe mbawi rewde caggal ma nde tawno aɗa andi ko sukaɓeɓe jii wallahi Djidja haali gonga sukaɓeɓe goni foof no mbiruɗa ni tan somi darima tan on daroto minenne ko onon goni min so wona onon kadi mi suusata no mbiɗa ni on nata politique kono wonto keɗɗone hen e banggue mum so selli tan won gueɗe fof celli sukaɓeɓe kadi tan tan e daari so Allah jaaɓi minenne koye mabɓe gonni mbeɗa suusi par ce que sa ala yimɓe a wawda wiiɗa waɗa politique e tentenma kadi alhamdulillah koreji ɗi yimɓeɓe sehlaɓe yimɓe fof yo mbi isa waɗ mbiɓe so yonti tan mami waɗ hikka noon walla mo wuuri so Allah jaaɓi ala ko wawi haddumi wadde hirande ñamete ko jamma kono fewdete ko ñalawma beele hande Issa yalti gam yaade e yoga e nokkuji hollide yoga e yimɓe ne tawno londe ne accine yara mum so accinaka yaroɓe accine ƴogoɓe tigui ne hadirni hen ne tawno nokku foof mo jiiɗa ene waɗi yimɓe ɓe gandanɗa hoorema hande sa heeɓi ɗumen tan a heeɓi yimɓe takkiɓe ɗumen taariɓe ɗumen ɓe wallahi wuram ngo wonko joguimin mi yiiɗa haɗum publiquement hande e yimɓe jogade de ko firti ko yimɓeɓe alhamdulillah mi fuɗɗima wadde wona gueɗe kewɗe par ce que mbeɗa andi liggade mbeɗa andi kono hunde fof ko sesa yarte beele mbawa hebde ko jiɗɗa ko eyi d' accord loolu suma koy kii quoi ok min nani kadi aussi déclaration mboɗen ndi onon bandiraɓe fof on nani ɗum ngam kanko o mo gandanɗa hoore ma woni Issa Ndiaye yidde mon nadde tigui rigui e fannu dawrugol ne tawno eɗen jiiya yimɓe waɓe ne mabɓe ni taw noon dawrugol wona hunde nde jiiɗi kono noon yimɓeɓe e koye men mbiyata wonde daroɗe ngam mbawon tigui rigui heedande min ɗomin mbawa heedande koye amen ɗum noon so tawi yimɓeɓe dañi neɗɗo mbaɗo hono ni hen ene poti wawde ha joni wallude ɗum ne tawno mo walli ballowo walli ko hoore mum ne hadirta ni hen mboɗa andi ɓoyata mbaynoɗen ne hadirta ni hen Issa beele ene waɗa suivre chaîne biyeteɗo Full TV woni chaîne mo ganduɗa hoorema ko chaîne mo ɓiɗɗo leñol ngol mo gandanɗa hoore ma hande hay goto wawa ɗum présenté leñol ngol ne tawno golle mum ko kañum golli haala woni pol nandite yero sow ne hadirte ni henna eywa beele hande aɗa waɗa mo suivre par rapport e ko waɗata ko wallahi mbeɗa suivre mo no fewi kala ko to kuɓɓumi tele ko kamɓe guittomi suivre mbeɗa suivre mo no fewi programme mabɓe kadi ene rewi lawol ko hon ɗum ɗo woni ligguey hon ɗum ɗo par ce que neɗɗo so kiram koma kirane mbawa wadde hunde sa hiran tan wawa wadde haydara ɗum noon min programme chaîne o ne welimi no fewi mbeɗa suivre ɗum kadi no fewi ɗo banggue dawrugol aɗa paari pour chaîne o ɗoftuma mbeɗa paari pour chaîne o ɗoftami no fewi mbeɗa paari neɓe no fewi so nden yontima fuuli en titode en foof nde allahu ɗum noon konngol kiringol hol erago ngo mbatta e ɓiɓɓe kay heɗinaɓe ɓiɓɓe kayitnaɓe mbeɗa jarnoɓe kadi mo woniraɓam irdiɓe ɓe wonɓe e laamu ɓe ganani e laamu mbeɗa ñaagoɓe yoɓe tinno minen foof min pewno wuuro amen ngo sukaɓe ɓe daña par ce que ko sukaɓe goni foof ƴeewen sukaɓe kuccani sukaɓe beele sukaɓe pirtan hunde koye mumen eyyi ko ɗum tan mbawnomi wiide on jarama eyyi ko noon tigui rigui bandiraɓe ko Issa Moussa Ndiaye mo gandanɗa hoorema hande ko ɓiɗɗo kay heydinajo kono kadi ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema jiɗɗo hoore mum jiɗɗo nokku mum battorɗo tigui rigui ɓiɓɓe nokku mum ne tawno fulɓe ne keewide goto wawa wonde leñol kono ne wawi wonde jikke leñol kono kala mo jikku mum haalate jikka jambere on wawa wonde jikke leñol kono kanko so jikku makko haalama koreji makko beltoto
kankone kadi o weltoro kala jiiduɗo e makko ɓariɗo mo takkiɗo mo taariɗo mo kala weltoro ne tawno ko neɗɗo tedduɗo ko neɗɗo kara e sira minen komin goni ɗo min gari min jippiɗo ko min keyɗani min ɗomɗani kadi so tawi wonde o fini min pini ko kanko addoto finde amen so tawi kadi wonde emin leloyo ko kanko kanko wattinto e amen no hadirni ana ɗum ne omo wawno wiide hande ko responsable omo wawno wiide aussi omo jogui ko heewi ko waɗata kono noon moɗo ɗacci haaju makko e hammu makko foof omo ari ɗum ɗon foof noon ko sababu sababu kala ko sababinade moƴƴani ko sababu ne ɓiɓɓe kayeɗinaɓe ne tawno so tawi neɗɗo teddinani hono mum so tawi neɗɗo wattorani ha joni wuuro mum wattorta koɗo garɗo e nder wuuro mum ɗum noon holli min wonde ɗo minen ko ɗo min jeeya o holli min wonde kadi minen min gona hoɓɓe kono noon bandiraɓe musidɓe kay heɗinaɓe kala mo dañi neɗɗo baɗo ne isa kala mo dañi aussi jiilotoɗo tigui rigui ha joni lefol baɗo ne isa ene foti wawde rokkude ɗum ne tawno oɗo eɗen gandi machallah wona haala makko golloto golle ko golle makko golloto haalo ɗum noon eɗen mbaɗa lahgal kala ɗo ɓiɗɗo kay heɗinajo wawi wonde yo wat feere ara jaggodira e makko jungo ne tawno sa jaggodira e makko jungo ɗum wonnatamo nimsa ne tawno fulɓe ne kewiɗo wonmo no lada wombo ma on so darima naworte so tawi neɗɗo rokkima kaccitari rokkima bottari wima ya fat hirande hakkille ma wonata hen no hannirtini yana ɗum noon banda men tedduɓe musiɓam horsuɓe kono min mbinen ko aadi biɗa aadi salade aadi ɓuuri fittude aadi kala pirto aadi ene wawi ñamde inama aade walla kala pirto aadi ene wawi ñamde bani adama ɗum noon aadi mo isa aadodiri men aadi mo isa aadodiri tigui rigui ɓiɓɓe kay heɗinaɓe oɗon aadi ma laato so Allahu lamɗo jaaɓi so tawi tan Allah yoɓata ko ɓernde so Allah yoɓima ɓernde ma an isa ene wayno tigui rigui a hiisi te kala ko jokke ma hiisi no haadirni ana bandiraɓe musidɓe ko ɗo gonnoɗen e Full TV ga e haalirde ko guiɗo moon seydi moon Ahmadou Koumé ɓurɗo DJ Dou to caméra to ko Mor Todiangue walla mbiyen Mor Diouf ɗum noon to banggue réalisation ɗo on kadi ko mawɗo men Yero Sow ɗum noon ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago mbajjiri e bawɗum wasata ɗum bongol ne tawno haalde ha jofna koye jaɓanede jeeya tigui on jarama